Voilà. Bokadon la note de don. Jamiti be docteur. Voilà bien. Arilandani ojoni mi fini. Pai konsare ngal pai ngal labangal. Nantungalinde pai ngal nanda ede ya paile. Sibe on belandaru de. Mi aral ne bugoldo ko information très important mi arrivé ingoldo. D'ailleurs aujourd'hui je demande à tout un personne, à tout un Guinéen de partager cette live d'abord avant que je commence les trucs très forts. Quand tu concadi la weltani kala ardo hanki ko hôtel lo ressortissant guinéen on be en Guinée-Bissau. Franchement, je ne peux pas citer tout le monde. Je vous remercie beaucoup. Et quand tu es dans Kadi, and Allah wa no sabo, mais ko marché. Mais yidi Kadi Guinée be fo, bui minata fo, kono mi yidi bui. Wadam belang imiji no belang wadangol, yi belang ibe yalang fo ino weltana. Donc musibe a belandaru de, wargolandin tinao. CNRD no wadi panikande jandunde ka cité. Kono woni dun do non taw. Déjà on avait dit à tout le monde. Mamadi Doumbouya ko woni do ko arnaqueur jo très flagrant. Déjà il y a de nos parents qui étaient arnaqués pour aller à la Mecque. Nanon wiugol ko siddo yagal wala ko kari Wodi mawbe men Diatabe 60 millions francs guinéens. Bien entendu, 60 millions de nos francs. Ibe fokiti makka, ibe waini ka hodoji makka ka be waini ka hodoji mabbe ko makka be fokiti. Mamadi Doumbouya o kalata soso ben, o kalata maninka ben. Parce que ko fulbe ben be wawata rulude be bambudi. Bewi no mowi rewa kadina ala ziga donge boton. Sinado ande ono benje tube dimbudi don. Fokiti makka. Valeur de 60 millions francs guinéens. Vous avez tout commencé à défendre. Au lieu de prendre 60 millions, ils ont andi. Net do mongon la maki. Inondo yade makka. Fiyo ngebu inde. Onon ala jehadja. C'est très bon. Donc, be arnaki ben dombudi mapedi. E hore fenande. Kadi si on wi on hettay bena bayon be soka parce que endibe di ben Mamadi Doumbouya no andi fi mudum ministre d'affaires étrangères no andi fi mum e be ka ligue islamique fenande ben kadi no andi fi mudum mi no mabbe buy fuddike wullugol menen ministre kari dargini men na ministre dogini on de ko dow ton yiwri mbudi mon di non wobbe ko hokkabe sadaka wobbe ko karan hebiri wobbe ko piro hebiri. Oika. Donc, don no fe yande ka capital men e foy de reni. Musibe men wombe ndaru de hande kadi be sunni magasin pullo Scott jo stock njandudo. Magasin on be sunni ma be gayni be addi kadi chauffeur pompier ender kalum. En halani fulbe wombe jettude be mbudi walla Mamadi Doumbouya sikka ko pullo woni jamfagol. Be sunna magasin ji modon din hara hiden suti hiden darude be. Partage vidéo au maximum possible. Oya goto dogali walli onka. Oyi kuta be accu magasin mon osum ya roiti. Si chauffeur pompier wi no arde pompa don fusi altali. Il y a des images qui montrent et at hewtu de hande mi wanno en alerte. Mi andin tinnon ommo jokkudon hidon ciowo hidon wiya chambre de commerce. Si be hebali ko be fala ko nge juude mom be sunna ko mardon ko lagine yata magasin wala stock no sunne agayne be yalta be yama non ko ni wala ko ni explication fausse alander ton ko be sunni stock ko fi ko pullo futa jeyi cosmétique wubirtani e nder adna lan fo pala ka stock ala ko nayno ko ala sumude lagine be sunna woni stock jidin joni non mi yewtu non fi o préfet sigiri min non be tatamude ko changement be wadi be itatamo hande non be fala ma panique de peuple guinéen. Mamadi Doumbouya non himo yeso himo bawo
himo yeso, himo bao. Fi panique gol peuple guinéen. Ko Alpha Condé Junior. Qu'est-ce que je vais vous dire ici? La Guinée no sati ka be doginta bouy et panique ji. Be dogina yon. Be inna yon yaltu leydi ndi. Ande telen sigiri e yika suka ben bari la wongol. Je vais montrer l'image que je viens de recevoir là. Il y a des personnes qui m'ont remonté cette image. Sigiri. Oui. Kabe bari la wongol. Kota wata bui. Umpitike fi mudung. Busu umpitaki. Johnny nonko honno Mamadi Doumbouya. Wawata warir de bedo. Walla stopa be. Koma oda pa fenande hulpininde ofawa yore be. Johnny nondo. Enghalu no kadinde Mamadi Doumbouya no iwa. Kaka makbe sigiri foutdata. Je vous demande de partager cette vidéo. Vous êtes nombre de 1000 personnes. Aujourd'hui, vous me regardez. Et demain, vous allez me regarder aussi. Et aujourd'hui, je vous dis, je serai toujours parmi les grands. Pas parmi les petits. Et je vous avais dit un jour, Nyandego mi hala non, nako kellata konfo sokata. Awa hande, hide nokugo. Jango kadi, be winditi be ko aybe men be yen kadi nokugo. Parce que ko jokuden ko gonga wana fenande. On va miner. Donc c'est pour cela il y avait des gens qui disaient comme on wadi pay kunsare biandi ko fenande. Donc ils savent bien aujourd'hui ma quantité et ma capacité c'est pas qui ont fait. Donc on remercie le bon Dieu. Bien entendu Mamadi Doumbouya no sikko de ari o ete indépendant yo wadu piji kala ko fala la Guinée goddo andata anda men aru walita gol mais yade. Donc fous dérange ali sakodilla. Je vous demande de partager cette vidéo au maximum possible. Musibe hande o hibe nangi Burkina bebe e frontière mo mi andi frontière mo andu don onon haylo to ben kabe wiyata don kure male wo kadi c'est de Burkina be jama musi yawo belandaru de sibe yon c'est de Burkina be fenay Mamadi Doumbouya déjà il avait préparé des personnes et il on sepi Conakry Hamali Bamako ender le bitati fenande bouraydum. Mais j'avais dit avant aujourd'hui, ils sont préparés des rebelles pour intimider les gens, pour taper les gens, pour manipuler les gens. Maintenant, pour vous taper, pour vous donner une panique, c'est de vous dire, awa, e yimbenati, ibe fala attaque golmen, ibe fala wadedung, ibe fala wadedung. Awa yimbe sigiri. Si Mamadi Doumbouya décide wad goldung, on a soutien au niveau international. C'est moi qui le dis, et je le répète ici, avec un engagement très fort. Mamadi Doumbouya ka fempi da don dandara la nini. Sa siki a bon na do akile girenje soit 10 ans que rebel nonati sigiri wala kankan wala zere korea fena inani c'est assez faux marsata parce que ala moto nyiradu hay goto ko do wadi on a décidé de mettre catégoriquement une histoire en Guinée. Sa siki a wada ko Alpha Condé wadi kondo argodo na da nawna je penale wala ara do wara be moni wiya ko rebel asiki fenande quand il est tentera savent bien que personne et le bien international wala tama pipiru ça soit clair pour toi. So siki o wada idem penale parce que mo fa la stop gol manifestation faut que to do sigiri o wara jama ngi ore bepale o ya ko rebel ko fenande fous yo be yalti ngar muji ko be nangi die ben kom o do suttu don onon o maninka de penale mo jane tuma satti oda on penale ko argumenton men nangi rebel men nawni dum lanni goy futti taw ça c'est des petits trucs ça ne marchera pas. Ça ne marchera pas. Son siki Marseille, on siki Fenande. Ala goto mo toniron dum. Son siki on tonira dum goto ko bepale. Partagez la vidéo au maximum possible, s'il vous plaît. Mamadi,
Écoute-moi attentivement. Ça, c'est qui a un crampe au pouvoir. Savent que toi-même, tu seras déstabilisé en distance. Mamadi Doumbouya, je te rassure encore, tu ne vas pas diriger un peu. Ça soit clair pour toi. Moussi et Belandaroude. Kala Sikudo. Menen. N'go si on la Facebook do. Mais si ben c'est mes vrais abonnés. Minga yiuda lang anda minami huldo redu. Min ko bui huli ko do mitindi. Min bui hekuno ka Facebook do kanyu wadi la mini bebe fenay. Min nako alla nadi e bernde mon kulo redu woni e bernde ande. Afrika sous région do pour le futa ka woni wo ko bambu go lampe full bébé. Ça soit clair. Kala ka di pour le wido yalta idum ayay ko fetjata ko ngakude jime. C'est très clair. Ça on les casse pas. Mo wona nay wala acadon ko hunde labunde poste. C'est pas en cassette hein. Si be fala na full bébé ko dictateur, si be fala ben full bébé ko ni, si be fala be pidjidin ko ni. C'est que reste clair. Hika onganda wana men beperiwe kasu région do musiki wala tanginike renverser do président Jopullo yontigi andu do o fene mani kalami ke mengabe ronki menen kadime lamoto kala sikudo no rewa no kugo déjà je vais vous dire Peul de la Guinée, Peul de Bissau, Peul de Sénégal, Peul partout là où se trouve le Peul, personne ne peut déstabiliser cette ethnie. Nous ne sommes pas des étrangers. Et donc, ça soit clair à qui veut l'entendre. Moi, mes messages sont très francs, publics et privés. Quand on bouche en oreille, on casse rien. Parce que votre offensive, on voit aujourd'hui. Là, il m'a dit, viens ici, je vais te dire mon message. Tu as commencé de brûler les magasins de Peul. Les Peuls qui t'ont donné d'argent. Les Peuls qui t'ont dépanné, les Peuls qui a payé tout pour toi. Et aujourd'hui, ton solution, pour les déstabiliser, tu brilles leurs magasins. Bien entendu, tu les brilles là. Awa on y a ko fait yatakom. Musi a on belandarude, CNRD on be ma piqué, fino het ton direng eneng en mappe. So hande, tele Mali. Be programme ni hore maɓɓe ton constitution wo holluɗo e simi Geita no wawi présenta gol Mamadi Doumbouya ko ɗum falano kono Aliou Ba jaabino mo jabande tawde ko jabande forunde anki ka discours mo men heɗiti Aliou Ba andintinni ɓe heɓi échec e enen andintinnino ɗum Mamadi Doumbouya ato hewtude hande c'est clair wiide Mamadi Doumbouya o duwano ka dartagol Cellou Dalein so yande be yaɓe ni ɓe anili plainte Cellou Dalein on ka Kiev ko parce que ɓe maapi hande ɓe ala haalude fi ɗum hande ko maapini ɓe ko si tawi Cellou Dalein arta e la Guinée e si Cellou Dalein yaade stratégie ji meɗen ɗin o nisi tata sakko ɓe wullina mo awa hande en yi reni o ko oya nodduno kon c'est gars qui s'appelle Bilavogui on a donné opposant on yimbe be ngala ni mo compétition ko CNRD fala kombe tawaka awa jama o do wel tanto de ambassadeur américain hare Mamadi Doumbouya no torade ni mo wadde man jallaji ko min non haali kan non si mi haali goddo yeddi wana fi 1600 personnes ndarde do o andi ande ngewti e talan tawo Guinée en jo pullo futa do amaccude gagnaneri ka fe pay kursare sa yilan ko ya partage vidéo parce que hande ka fokkutu de représente Golton ko pay kunsare tum hewtoyta don si Allah ulan don jabi si tawi on wedditaki feya voilà américain beben holli hibe landi Mamadi Doumbouya élection yawudo ande américain ben kambe be ala ya yiltito ka américain si ma chifu ko si be mangiru ko chifi din américain beben sa nana no bawdo seda ben mi gollete golle américain bien entendu awa ko golle américain gollete mba mbabba wiete mba Mamadi Doumbouya ko mbabba
John American beben holli taw e bita kuru labundo post ambassadeur Jong represente de J Biden on e der lagine o wi hondum o andintinni haray mo tori Mamadi Doumbouya fewndo be fotata do hakkil yoɓe organise élection ko ɓuri yawude onon pullo mo wi on kon raciste wiye d'accord mo wi on kon ethno wiye d'accord mo wi on ko ni walla ko ni wiye d'accord kono kamɓe duuɓi 63 ans duuɓi capanɗe jeegoy tati ɓeno laami en kamɓe ɓe wiyali ɓe ko ɓe raciste e wiyali ko ɓe bandi ndare passage de pouvoir ko huɗa ɓen waɗi kon je vais vous expliquer cela ce soir Sékou Touré laami duuɓi ɗi anduɗen ka histoire meɗen ɗum ɗon feƴƴi Lansana Conté hendi ɗum ɗon feƴƴi Dadis Camara ari o waɗali hay lebbi seeɗa ɓe tappimo foppuno reni ɗum ay ɗum ɗon gasi Sékou Ba Konaté waɗi passage de pouvoir e oya e Alpha Condé jonni mo mbuuɗi ka o ñama ka étranger ha o maayi ay Alpha Condé simo wuri enen e ganda ndare dans l'étranger Sékou Ba Konaté était dans la condition d'Alpha Condé ɓe naɓanayno mo sak lewru 100 000 euros woɓɓe wi 200 000 woɓɓe wi 150 000 Sékou Ba Konaté ay o arti lagine ko Bamako o tippori bien entendu Bamako o ari ka nene Doumbouya o natiri Conakry foppu no andi hande kadi ibe wide ko kanko ni conseil personnel Mamadi Doumbouya Alpha Condé Mamadi Doumbouya ko passage de pouvoir be wadi passage de pouvoir foppu no reni ido reni dun non ka ko passage de pouvoir woni ko be wadi sur place enen sikkuno be ngawaynen ko gonga fala den yiden ko Mamadi Doumbouya miji wadde kon Mamadi Doumbouya c'est un ethno qui montre aujourd'hui son stratégie, c'est comment ça c'est le peuple, comment Bitingol foot bébé, faut pour nous réunir. Est-ce que vous pensez qu'on va se flanquer, vous regardez, vous êtes qui? Vous êtes que des démagogues. Aujourd'hui, quand vous voyez aujourd'hui un petit comme Eli Kamano qui prend sa bouche, qui s'adresse à ces Loudalins, l'homme populaire, l'homme digne, l'homme de tous les temps, tawa ino meti. Kono, pewi mo ala wakilaki jiba monnaie. C'est hande la mari toutes les capacités de rester avec Mamadi Doumbouya. Même holla Mamadi Doumbouya la mari eta bebe miyata kamun tawo bebe buri mo di fop moyen compétence wonugol eli e yidede min pay kunsare tun wawata kadi wadugol dum e blogger be ben kala winditido ko blogger jo Afrique do si o tindike ko mi wata kon wadugol mi accita e wadugol parce que ka iwri ton ko woddi ay mini to la ngarde do Bissau fi dugol e bocce buy sikuno ko fenande parce que vous savez dans la vie quand tu détestes quelqu'un hay o wiuma imo fokiti nokko gore da hutiti kono yawiti be ben fofi mede be andu ya nyandego ko jokkuden kondo wana fenande na weltano mawbe ben fo les chars de Bissau surtout les peuples qui sont là si ombelandaru de osaido Mamadi Doumbouya il faut que yo yimbe ben famu ko o jamfante joko o fenowo c'est clair. Bruno susta mo alande dum parce que aray don huli wata be arang on Mamadi Doumbouya ta suka be ngoli mo hulamo be attaque cortège makon fopui Mamadi Doumbouya simi mayali dans 2 mois asustare ou de ka commune de Ratoma jodo e do dai are ou ka commune de Ratoma par sens interdit ça soit clair pour toi are ou ka commune de Ratoma par sens interdit. Yeah. Awajama kala konandong ko réel Mamadi Doumbouya hande o watti sukabe dolokaji imo fala wadugol campagne kander sare Conakry parce que mi wiuno mo kaminata tangabu sikoko gorko yo yalti ka ore lawol
Nyanti na mano Mamadi. Enen di do wata gerdude. Parce que mi do urma di fop de lambourma barki, lambourma puissance, lambourma expérience. Et kala kadi ko fekki kander pale donc ko do walata dans mes téléphones portables. Partagez la vidéo maximum. Musidɓe Mamadi Doumbouya mbudi di o jatti din be yawoɓe Makka. Hiɓe tappude dolo koy. Be winda koy vive CNRD. On andi Guinéen ko ma fulɓe ben wakkilo. Laamu heɓota koye hoore ɗanagol. A yango to sonjoɗa, ɓittoɗa, lettoɗa. Kono si siɗɗo ma on laamike, a heɓay jang e kisiye. Sa hande ɓe no lando pullo Fuuta e frontiére carte d'identité ittinamo 30 000, 50 000 ko yawre. Wasireneti. Sa hande ɓe no détourna mbuɗi fulɓe fokkutoɓe Makka. Ko parce que ko en bepperi ɓe. Ɗum ɗo ko ma ɗum iwrawa bullal. Avec une compétence forte. Bien. Mamadi Doumbouya mo yotongo ko o bandi jo hulɓiniɗo. Joni nongo campagne ko ɓe fokkintini ɗo kala pullo Fuuta anduɗo en yii himo watti doroke muɗum. Parce que hande ko forcé wana démocratie ko forcé yo pullo wonan pullo. Ɗum wana sama kala na landitagol minen komin démocrate momin fala men wonane ɗum ko fenande. Partagez la vidéo maximum ko fiyo fulɓe ɓe nanugoy ko ɗum waɗi simi woliri e pular. Mi wi pullo ko yo wonan pullo forcé. Fiyon ɗum hande ɓe andi ka gouvernement lagini walla kala pullo wonɗo ka nder gouvernement lagine si enen fulɓe ɓen e wi on tigi merde ko merde wonata tawata kadi on tigi jaasay wona zéro. Ɗum kadi c'est un rappel en ordre. Bien entendu. Hande kadi kala ka yiɗon pullo no wiya men si men fala men wonanay konde si men fala men wonanay jaaka si ɗum fop ko beppale. Hande kadi tiɗo naɓi yeeso. J'ai dit, c'est à imposer. Comment fulbe ben fop stertoto multi-party. Wonanen parti goto. Tawo en fop tawa en donc soudi den tous les cas ko derrière ces loudale. Toute une personne qui fait Red Bull dans cela, la personne sera écartée dans notre communauté. Et oy Baourika, oy Ousmane Gawal ka, oy Moutaru Diallo ka, kala pullo wido yalta e oraido. La personne sera terrassée et tapée. A one time beaucoup light. Comme il n'en a la main, kadi kala sikudo. Lu one time fenande. Quand c'est qui fenande. Mais non, fenande ma goy. Titante on déconne. Donc musi peang hande mo kala no wodi ko wawi. National international. Be yimbe me wana be bonnanede ko kambe wadi. Depuis Mamadi Doumbouya lami en halan no musidɓe men ɓen fow wiɗon ɓe ay Mamadi Doumbouya jamfiti ken tan wallumoye ala komi wowlaali ɓe sali hande noon on wallimo kono sofinayi on parce que kalis ko woɗonmo kon jonnude son jonnali ɓe beppinayi on vrai jonon ɗo avant que je vais pas dire ici c'est juste un message très clair à vous dire. So yande be wi 80% élèves ko 20% fait ka examen 20% fait kombe woni jangude hombe wona yobane de l'école wi amanon joni ko 20% fait parce que Mamadi Doumbouya no andi ka université ton sinatama o ala ko yobana ben école ji ala banji ala jonno mijitoda e nder 100% wiyama ko 20% feƴƴi 80 on fof ko 0 0 ha jama wima si a tawaka ka sendeteɗon a heɓata awon hettay fulɓe joɗen croison bras si kongo non comme démocrate menen men pirante opposant ha piranali opposant ɓe bebinayo ha nantodiro
C'est clair. Ndare ande. 20% on beyang ender 100% ko 20 personnes fait. Voilà. Ondaro ya don tawon hino yurmi. Vous allez comprendre maintenant, c'est pas ce que vous pensez. Mamadi Doumbouya que vous attendez là. Il va vous taper plus fort, nous Peul. Tout sauf un Peul. Tout sauf un Peul. Tout sauf un Peul. Combo. Qui est-ce? Vous comprenez? Tout sauf un Peul. Vous savez, on belandaroude. Mamadi Doumbouya que vous voyez, c'est quelqu'un qui va détruire nos biens. Johnny Nondo, ko yo fop immo wakilo. O campagne mo Mamadi Doumbouya fo kintini do. Toro do non fulbe kadi. Mi jeja on fi on burtu famude. Si on jabi nafon en. Son jabali lorra en. Musibe en fulbe on belandaru de osaido. Dare do dolo koy be tappi koy goy. Hino koy. Oyi, ba dolo koy no windi. Vive CNRD. Oyika. Vive le CNRD. Musibe kalaka koy dolo koy ari. Kalaka koy dolo koy ari. Sitaika pullo tajabu. Sitaika soso jo tajabu. Sitawi kamani kajo yidu do lagine wata jabu. Parce que sa jabi koy haray ajabi jahannama ya ma'o. Ajabi masibo mango. Deza betapi koy bui. Betapi koy bus. Joni non. Hino do kumi wiyata. Abide Mamadi Doumbouya. Parce que mo si kude. Himo yida lagine. Kono be wi si perdi ari. Ha. Perdo andata ko benta ko mo dille nangi nanata waju ko gonga. Awa kala ko kay dolo koy jonna. Walla kala mo yidon no watti koy. Jitay ko zende quartier. Baby nemo second dolo kyo. Parce que Mamadi Doumbouya arata. E hore illegal. Himo jodi e manda goddo. O sikka o lamu to ndi leydi lagine. Ko fenande. C'est clair. Wata marsude. Faut que Diamant fama dundon. Donc, ko torondir den informer no ko kala ka wondon. Kayi don koy dolo koy dans vos quartiers. Donc wa jabu de mbudi second dolo koy koy. Taw jabu tasuk yu hersina no hande Guinéen watta gol dolo ke CNRD. Ça te fait honte. Il faut que tu fais tout possible pour ne pas que ya watto o dolo ke. Ça hande be no décida wattu golon dolo keji tira en photoji. Fi on poste no yurmi. Et il y aura des jeunes qui veulent des pognons. Parce que ben don kadi hibe sikude ko sitawi. Bende que 500 000, 200 000, 300 000, 1 million. Mais si tout va bien. Et je vous dis, tout va mal. Tout va mal. Alors, Serguinen, ser compatriotes, wombe landaru de na yon jodo ha be udita gite be nada nyama kuka gite mom. Ta goto watto dum, ta goto accompagne dum. Kala suka yido dum e quartier mo. Yontigi andu ko yo seku. Bien. Présidentiel Loudalen be uti France. Ko jama on kadi wakilo. Puri ko fetti kon Amerique fetya ender France. Hande présidentiel Loudalen himo duwa yi dugol e cadre be jandube. Hari o yiday goye mabbe kono o yaltinta. Kono menen me wi yo yaltin yimbe be nganda capacité makko. Nani benina. C'est Loudalen doit non ma wadu goldu nebi. C'est Loudalen n'a jamais arrêté de rencontrer avec les cadres. La diplomatie. Ha hande élection wadali diplomatie ronkiarde que c'est Loudalen. C'est Loudalen est toujours en contact avec la diplomatie. Donc mo anda woni anda kono andu be no andi c'est Loudalen mo wondi diplomatie depuis car longtemps. Donc fapuno andi. Monsieur présidentiel Loudalen
mi weltanike citoyen beben États-Unis. Ça montre aujourd'hui qu'on number one yimɓe wakkiliɓe no satti hande ko woɓɓe wiyata no faala changement selludale ngara ha Amérique tawata ɓe wakkilaki déplacagol hay nyallal ya ay meeting selludale. Il y en a plein qui fait des bruits inutiles ici, on les connaît. Mais hande selludale lami ɓe wiya ko kamɓe waɗi. On les connaît tous. No wodi yimɓe joɗinoɓe winoɓe sina min pay kunsare wonta pay kunsare sana ni pay kunsare ko mi ara ɓe andi ɓe fenay mais men surraɓe tum famine men acca feƴƴa. C'est clair, men acca feƴƴa. Président Cellou Dalein bloc libéral international on invite mo ka fottete ka tawata so yaltito yi ɗon Guinée en kadi nantay hande no mapini CNRD on onno président Cellou Dalein artirta la Guinée o artay parce que hande on yi renio sécurité IFDG on ka 16 maɓɓe hande gardoɓe Cellou Dalein ɓe fo fottuno woni ko yewti ko tawata min mi feƴƴinta ɗum ɗo a Cellou Dalein artay la Guinée ko tawata hara hay force spéciale suusata battagol Cellou kono mo anda Cellou Dalein artay la Guinée ko o lamɗo imposado jooɗe heɗo ɗon Cellou Dalein hewtay la Guinée ko tawata na goɗɗo halata de yugol ça devient de doux de da non hewtay la Guinée ko tawata min on son yi'oyi on tawa Cellou Dalein wela tindade sakko darne Cellou Dalein wana Sidia Cellou Dalein wana Kassory Fofana so yande Kassory Fofana ma pique ha o juuli ka maison centrale Kassory Fofana mo anduɗen o ko woni premier ministre kon fop tan Lansana Conté tan Alpha Condé ha hande yali Kassory Fofana hande yali Kassory Fofana e juulirde min ko mi madi toto Kassory Fofana no juula fop kono kel ɗiɗi ko si tawi juldere hewti ɗum ko julde sumaye e julde e julde donkin vous comprenez min ko ɗin ɗiɗi mi yiyata Kassory Fofana ino juula bien entendu serguinen ser compatriote donc ko hunde tawde c'est très clair et compétent ande si tawi Kassory Fofana ma pota juula ka nder maison centrale ande il o ma piqué on famine mais guinéɓe ɓe no doit fambude hande stratégie meɗen on c'est comment récupérer le pouvoir à la République de Guinée ko hunde laaɓude poste musidɓe an wombela ndarude wonirɓe France président Cellou Dalein hewti kammo ko yo wakkilo oui, mais signale des vidéos. Vous qui essayez de signaler ma vidéo là, yon ando page no hekki page di mondi. Et donc kirdi. Oui, mais signale de. Et donc kirdi quoi. Si on dit qu'on nous parle donc, quand vous tournez votre tête là, qu'est-ce que vous en voulez? Wonirbe France, je vous en supplie de faire l'effort. Harana effort mo mi yay no wobbe no ina do tonton Cellou mi yondo buydo si Allah jabi on mi hawjana on goy onon bebe CNRD nomi directeur la Guinée andite billahi wallahi tallahi nyande kala organise don événement e nder France mi boycottay consoma non andoton pay kunsare mo mari capacité international mi wi taw kala anduɗo waɗayno événement e nder la Guinée walla e nder France anduɗo a wattata événement ɗon en tant que pay kunsare no woda sa waɗi si mi boycottali ne mi boycottay parce que ande kadi enen fulɓe ɓen ko yen yetto Allah ɗe mari ko wiyete kon ka communiqué ka tawata sen communiqué ber ko yitere wuddito to mbara fo nantodiri kala sikkuɗo walla sikkiti aywa ɓawo fulɓe ɓen organise événement pullonoto ko beppale ande kadi men jalanta hay gotum
si me yitunga saboti Cellou Dalein mi hala na kala militant Cellou Dalein woni do no kelkari si ayahi ando a winditi ke gagno Cellou Dalein directement. C'est très clair. Très clair. Donc on a wonir be France wakilibe jodi beton président Cellou Dalein no arte ko yon organise événement jandudo wado rencontre diplomatie yidonge makko o artay kadia o hewta Sénégal. Cellou Dalein non o yahay kadi Canada, c'est pas effacé mais ala jonnu de coordination jidim fo kono yilti toto e der Amérique ton no wodi ko wadata ande so be no jodo wiya Cellou Dalein ko exilé no metti be ya Cellou Dalein l'exilé wonde mi monanto be journaliste be la Guinée wonde kadi mi weltanobe mi nani Yakumba no nadindira ni lang Eli Kamano mi tay gonga no weli Yakumba halda hala wota fima mettitila sofi nda Eli Kamano fima weli mi parce que don andi gonga no weli sa isiga Eli Kamano neddo salte hay pedali makko di laba Eli Kamano no titase et puis maintenant il cherche à rectifier. Alors je rappelle les Guinéens, Eli Kamano si wola li fi Cellou Dalein il peut même pas avoir un petit déjeuner. Eli Kamano, Ousmani Gawal, Alpha Boubacar et plusieurs autres personnes comme Baouri si be wola li fi Cellou Dalein be wawata et pour des petits déjeuners. Je vais vous rappeler quelque chose. No wadi ko Guinée me ngandali source claire Baouri Lansana Fuyante Omo Beyata les forestiers là qui avaient un parti là, j'ai oublié son nom, avec Eli Kamano Mare Sourson et comme une halikati si il dit je vais le mettre sur place. J'ai dit bien Baouri Faya Milimono bien ko Baouri Faya Milimono Eli Kamano et tant d'autres opposants notre dano bébé ministre des finances John Nuno Baouri 20 000 euros o Johnny Lansana Fuyante 20 000 euros o Johnny Eli Kamano 20 000 o Johnny Lansana Fuyante 20 000 bedo wi kanyun no wawi assistude e fi dialogue national ko premier ministre noddi kon ndengande simi ala no hore lawol mi yaltineno kadi preuve di labudi tawai di Baouri Eli Kamano Faya Milimono Lansana Fuyante be yeddata min hali min pay kulsare wandi kadi min non dumbu ya tapano da yimbe be yeddi ya ala bika do kadi ko min wiyon Eli Kamano Faya Milimono Lansana Fuyante Baouri be yawno jondugol Mamadou Silla kan jabali dum don mi tonya tamo yaaju makko ala e dum il a comment vivre on andi hari bedo fop accepti o kambe be yahe be wada dialogue national ha Baouri fuddi yawgol ka mediaji Baouri ay o feƴƴe quartier goddo darta wonno wadgol dialogue national premier ministre on ay jonni ordu yobe hendodi woni ha 18h o tay be da fop anili parce que be ndike notification on ala ko be gerali be fala yennude yimbe ben Baouri yawno do media on intervena do ngandi qui est fonsi wadini haray ko intérêt ji wabbe bonna yo Baouri wola li on dio jonna din don yo yalti o wola ko dum o ki kalajo ko wadata mi o ko botugol mo quoi parce que ko neddo vraiment malhonnête, très malhonnête et il se réussit cette somme d'argent, c'est moi qui le dis, je le confirme. Tay non joni be wawata parce que benani model anili benani FDG anili parce que fe ondo doni buy ko still tir Cellou Dalein woni yarude kala ka Cellou Dalein tawaka be tawaka on famine ko hunde tawde c'est clair abe élève be taw jamano doit be organiser ngol manifestation élève ko feƴƴali kon fop be examen ji din fuɗɗite walla be yana ministre jombe natindira mo vrai famille daro ngande Baouri hendo wano dimbuudi don o jodo yugol Cellou Dalein kanko objectif makko fogoy Baouri no décide hay si tawi o laamu taako lagini ay wonata hay sous-préfet
kono nayo Cellou Dalein Lamo, ça c'est son objectif. Ɗum ɗon on himo jokki foppu no andi o yinayi kono mayen tun ɗin jonnaɗi lannay ɓe wi mbuɗe lannay gikke lutta bawuri siɗa faala a hayloto Afrique ɗo haron ka en tant que lanka sous région ɗo woni Bissau woni Gambie woni et puis kadi inchallahu itti ɗo mi yewta gouvernement Bissau hande kadi kala pullo arɗo ɗo tawi wana e ley konngol Cellou Dalein wonɗa on yidata wonno sika ministre jo woni sika ancien ministre parce que min miɗo gayna komi gaynta ko ka Macky président Macky Sall donc kan on susta parce que kala tippuɗo ɗon no wola siga de penale mum on yitta e Macky mi jaɓata marsata et puis on va habbe to mi wota ɗo Dakar on yiyay hande kadi ay tun ko naafigi mi yetoto ɗo ministre on ɗo e protocole on ka présidence ɗo mi haalanayɓe min na kala guinéjo arɗo ɗo no wiya c'est des aides c'est des ci c'est des ça je vais lui mettre alerte min nande kayta Oumarou Diabo parce que ko ɗum suttuɗon o waɗa ɗo fam ƴinkino ɗon hiɗon wondi e jama on ara ko beppale awa Bissau ɗo mi fermay ɗum on tiyo ɗon de ɗon ara ɗon tawi men bloquimo bawri ko ɗo tun suusi argol yiida ɗo e goɗɗo ɗo noon mi haalanay hande kadi le président de la république so tawi lanɗo ou bien je vais le dire cela o watarde waɗon ɗen penale ɗo ɓe ara ɓe faminana yimɓe ɓe yimɓe wondi e yimɓe ara ɓe andi koɓe vrai yimɓe huɗaɓe on famine mais à partir de là on va essayer de séquestrer l'homme qu'on doit poursuivre en République de Guinée ko Cellou Dalein ça soit clair bawuri koni tungo wonirta ha nyande aduna lanni leñol makko teddintama ka yayi wo kadi ɓe wikkomo c'est très clair musidɗa on belandarude en duwama kadi wakkilagol très fort hande ene ɗo foppiɗen tawa e wakkilare janɗude ko leñol men ɓe faala en sortude koyɗe iñinayi ko yen wakkilo kala ka lammiɗen tabita pular no woni komi yewti fiyo fulɓe ɓe nanu na ndi fita goɗɗo kadi nanu sabuna ɓe wi ko siɗa ɓoylun ni walla sa wowli haala ɗa hulita goɗɗo nangire ka ko neɗɗo maapi min pay ko sare mi bantoto lanɗo yalta fus yalta mamadi min mi haala e lanɗo komi faala mi yaha kadi yalta fus tawata susta ñeƴƴude min nami n'importe qui no woodi blogueur ɓe susta donc fow ko ɗo min hulali gokkum musidɓe hiɗen arde lagine mi toroto kala suka kala ka wontirɗa siko Afrique ɗo wontirɗa e to heɓa 200,000 francs CFA waɗaɗi ka jifama sera siko Amérique wontirɗa e to ɗa heɓa $5,000 waɗaɗi sera ta wonoy torota siko France wonɗa kadi ko wonɗa heɓude wo mara andita do hiɗen arde imposagol lagine warta goto goy kono en ara imposagol délégation yi foru ngi tippingol Cellou Dalein lagine e bi kadi si ɓe yoyi ko arata kon ɓe tawa ko fort hikka si ko vote yarete Cellou Dalein ko 99% la morta la Guinée 99%. Cellou Dalein à la compétition à la moya de élection compare todo ko 99% lutu il faut que 1% e bata e kay wada façon voter min hala ma hala jento la weltano koto Thierno Sadou Diallo mo gabu o teddinila jama a anda tana fama haya ha bittoda be mo anda sabu nyama e sabunde awa ko sabu nyami sabunde koto Thierno Sadou e bengure makko nden fop telen ton miɗo weltanima mi ndari mi tawi tagaɗo andata valeur mum ha nyande o yahi ka tawata o andaka o anda e mi ndari mi tawi pullo ko dimo pullo ko ɓi moƴƴo pullo ko laaɓa ɓernde pullo ko ɓi halal pullo ko yiɗuɗo ko mum pullo hulata o hersay pullo dogata haray koto Thierno Sadou Diallo mi weltanikema
mi wolani no kadi mi weltantoma aduna alamo ala haaju musidɗo ta bono haye goto kala mo wawɗa wallude wallumo awa neɗɗo mo mi yewti on ɗo fimu nyande mi hewtiti ka an yewtay moƴƴere seeɗa ko waɗanimi tagaɗo wata dullu ko ɗum ɓantata fi neɗɗo pay kunsare ko fus se mi maayi ɗo fi kom pay kunsare ɓe surrata lanka kammu kaka leydi ɓe naɓatanmi ɓe surra mi waltanoɗo kadi président PTZ on Bacce Kani neɗɗo yiɗuɗo peuple Guinée Bissau kono ɓe wi aduna andantako ministre ɓe buy noddaylam mi yata kono kala ka pullo noddimi hay si fu so waɗanade lam tay tun ko fulfulde woni fiyo darto wakkiɗo anda aduna mi yahi mi walla ma musidɓe an walle lam mi tambito neɗɗo tedduɗo e nder Bissau si pay kunsare nodditama ko ono noddita ko ɗum duwa ɗon famude si pay kunsare hande wiyama ɗo sikkude ko min tongari Bissau onon ɗo fof pongari kala ndaruɗo ɗi vidéo ji ɗi mi waɗi Bissau yo andu ko effort meɗen en fof mi woni ko hewti ɗo so yi hande ministre ɓe nodda e lam ɓe nodda mi ara ko sabu moɗon donc hiɗen mari puissance ko Allah waɗi e wakkilare men e objectif ji meɗen woɓɓe wiya mi yenna e lamɓe min ga darata vidéo an kam yenni lanɗo famine kono ɓe wi sa wolani goɗɗo gonga on tigi wiya ya yennimo min ha hande a darata vidéo an kam inni lanɗo nima walla nima mi haalay noon mi wolanama ko tawata welatama parce que aya kumba haala ni eli kama no gonga eli kama no wino yennimo min mono fala bonna la nginde wala kala ko fala c'est pas mon affaire parce que bembe won don défendude min ben ko fusiyam zero min ko be ngabbi yo mi wallube na kambe walla tamide min dumbu ya wata la wallude wondo baaw dumbu ya wata la wallude sino sati wallu golbe ko min parce que sa ndari atawi ko kan no don labi pass e wado be vidéo ji lagine fop kombo dumbu ya no diwi yaru ma kombo ya rencontrer dumbu ya yonte gi halu mais moi je m'en fous quand il en salon alla jodi don pempem pay kunsare ameden fala ya aru ida e dumbuya oika on va mi donc c'est ça l'objectif maintenant ya yiltito il y a des choses qui est très franc donc si be on be landaru de wakila gol on est do momi woni on halfinde nyande go on yiyo yay nafa makko hollamo neɗɗo mo mi halfinta Guinée yemɓe ɓen ɗo fuu neɗɗo men mo tawata tan weddito e mum de e hino mo ko moko bajo ka leydi ɗo onon kadi ko ɓiɗɗo gorko si pay kunsare wima goɗɗo ko ɓiɗɗo gorko andu ko gorko ana gorum mi halfina on o ay aduna andantako mi halfini on o neɗɗo mo tawata président Umaru Sissoko e hawli afede e hinomo ɗo kaka biro makko ni ko ɗo laami ko woni ministre d'état ko kanko woni ministre de l'intérieur ko kanko kadi woni homme fort qu'ils appellent les lions mo mari parti wiyeteɗo PTZ oɗo ko neɗɗo foruɗo wakkiliɗo hari jama on no tampi ɗo hari ɓe nangay ɗo motoji ɗin kono ay o laamike o wino ko ɗum accu ono laaɓi ɓernde o wallay kadi mi torike kala nanowo lam e nder Bissau yo wallito so wallitike mo on yiyata ninse yeeso min pay kunsare si mi ya wallu goɗɗo mi darintay ko fenandejo min na ya ittu kono ko neɗɗo mo honintinnaki neɗɗo waɗɗo doy neɗɗo wonɗo fort tawɗo ko digne PTZ
ko parti woni ko o wadi immigré na campagne le ko wadi o parti aro yay kam yewtata ko sabu wondum o parti wadana nde nyande non bisa fopu mobo to ara jento pay kun sare ami torikon wonugol bawo bacci ko neddo moƴƴo na kadi fenandejo ko juldo kadi ko andudo kadi ko dimo. Donc je vous demande massivement de les soutenir. Bacce kani ko neddo tawdo wombe be bisawdo no andi kadi ko biddo gorko yidudo jijam mum tawdo kadi objectif makon ko fi bisaw nouvelle ko fi yo bisaw develop ko fi yo bisaw golle ande no wodi do be buita wata nambude be woni dabbude be bino be wisa toro to toro mardo wana toro to do ka. Donc yimbe bisaw wonbe do oni suka woni paykun tawte o aron ka parti makko ko neddo men wakilido ko nyande go no ngando ton. Donc yo aybe o ko bocce kande je comprends mon gars. Donc je vous demande massivement alors de soutenir Bocce Konde na candide na Konde de ko kande, je m'excuse. Donc kande me me woli no fi Alpha Konde ajoni ko Konde to ngandi ko Bocce Kande. Je vous demande massivement de soutenir ces hommes. Notre parent ko tawata hande yidu mo maonde sa yidali mo maon Alpha Konde dumbu ya janni empiji buy joma hakille en fami sa be jotto be do ressemble man pele maninke ko fetube parce que be wi mo mi janaki mangil jonna tamangal. Donc dantori fo yidu gollo walla mo langandi non en wada kadi tourneji international enen e makko en yadda Portugal yadda France yadda États-Unis yadda nokeli busere nge makko on yayi sa nani fi pay kun sare wana ka tambi wutta foko fo kono alla ko moƴƴo ara mo kala yo da barki nene baba no walla bien nyande gore kadi o ndara taw payngal no wola ka turafen walla ka strategie to ay do ngandi nyande go wobbe wiwno e anniye mum bondo o pay kun sare yiwata ka buziji dum feƴƴi pay kun sare ari ka lampuji awa fewndo do kadi hiden nokkugo Allah wawa bolonda bondo o sandari histoire pay kun sare on andara e fi ballal Allah ngal yo Allah wallu en. Donc haray ko dum sibbe am wonbe bisawo weltani on teddini fi modon hande minati o marché jama on no welti ko yilankon mi dari mi tay wakkilare ko gikke weltani ke kala pullo mo bisawo mi weltani ke kala yido do Bacce Kande. Donc ko yen wakkilo wallemmo surtout bisawo do. Donc haray ko dum woni ko mi tori suka ben fulbe wonbe do be non no andi les bons causes et les bons points pour que je le dise. Donc la ngiro do kadi président de la République Omar Sissoko Embalo e wontibe makko fop e wakkilibe fiyo bisawo sanzu wona nouvelle. Donc musibbe am fulbe kadi kala ko haaju mo yani bisawo do watta on evute woni si don faala gollude woni si don faala yadude woni si don faala wonugol ka kala ay don andi alamo ala haaju obrigado Guinée Bissau. Donc nous sommes ensemble, soyons ensemble. C'est très important. Nous sommes belandar do saido. Ala ko dum mari ko mi andi tinna on. Do andi aduna anda tanafa siddo ma anyande ajunanga. Musidaji iden wakilade. Dernier message mon fait inta on do o andi tingollo o rencontre fi dialogue national ko fenande fe iton. Ay tumbe hebali ko be faala kon wiyama awa CNRD tawaka e compétition on ha ara CNRD weltaki joni non piège njano woni ko be lansi oyibe anili woko mabe desuda ko yete kon Kiev enen wana enen créé dum
ko Mamadi Doumbouya créani hoore mon on justice mon fi arnakugol e jattugol bandiji ɗi o wondi ɗin bawto ka humpiti ɗon sori buy warama kono non min mi humpitike peji buy kono ɗon andi min si laaɓanali lan mi haalata wodi buy nodduɓe lan fi commandant Ali kono ɗon tawo hunduko an hewtali ɗon si pay kunsare woli fi officiejo walla si pay kunsare woli fi wonɗo ka laamu ton andite do ko mi andi hara si mi wowli ay si gerdama ko gonga ko yewtuɗen kon artoyta fika commandant Ali mi humpitaki kono nyande kala mi humpiti ko laaɓi mi aray mi andina on ko honɗum mi humpiti ton parce que hande si mi yewtiɗo yewtere ko yata guluje personne yaday e nde yewtere inna kaka pay kunsare mi nani mi nanno woɓɓe gono wiya si Doumbouya fellaka min dartata pay kunsare minni ok ayde miɗo andi min kam mi itti ɗon source o wana source fenande min jogiti ɗon kono yeya tawi koko wowluɗen ko woni gonga fika commandant Ali min mi humpitaki ko laaɓi komi wayri humpitade fi makko koko adda ka pale ɗon noon mi yewtuno min yon o addama ka pale sabu piiji feƴƴuɗi ɗin ay ɓe hulimo ko ɓiɗɗo gorko noon ko wakkiliɗo kala gaynowo ɓe susta Mamadi Doumbouya suusa reedu ko ɗum min yon en bebinay mo moƴƴa en sofinay Mamadi Doumbouya sofinande tawore ko forte na dey sofinali billahi wallahi tallahi ɓe haɓɓay Mamadi Doumbouya ha ɓokkolanna ɓe beppinamo e pikopowal lagine fo ndara mi wi ko Mamadi Doumbouya waɗi kon Alpha Condé yo habbo ɗum en bomate bimbila o findina jomba haɓɓamo ha o yora jama ka carburant o manki ɓe haaluno lagine risque d'augmenter le prix de carburant ino arde maro tippaki nebban tippaki a wola tumɓe nakko adnan fo satti fewndo ɗo ni essence ɗo ko 775 Bissau essence no yombi i kala ko pullo laami hoyende waɗay ko Allah waɗi barke pullo wowla gaño jento pullo wowla pullo waɗa pullo komo kongol ay non ko enen ɓe faala dartagol en hollay laɓi men no hetta si Allah lando jaɓi musidɓe mo bela ndarude tan wattirore mo yimɓe ɓawoɓe ko yon wakkilo ta on aamu watta on ronku kala ka hettuɗen wakkilo ɗen telen kadi ka leydi lagine ɗo en hettay hakkewum men kon selludale laamoto ko min haalani on ɗum selludale woni no lanɗo ko o lanɗo o laamoto en République de Guinée ça soit clair goto wawata empêsude ɗum ɗon non ko yo wonu sempre ko yo fulɓe ɓen kadi andu na de si selludale laamike woni probléme o ko si selludale laamike ko yo fulɓe ɓen prépare défendugo laamu makko ngon awa ko ɗum mi faala on yewtude selludale laamoto de kono awa onon ɓe sukaɓe fulɓe enen faalaɓe ɓe yo sellu laamu si selludale laamike ko yen prépare no selludale daɗira oyɗo e nder duuɓi ɗiɗi ɓe faalo luɓagol Umar Sissoco en Mbalo ka ɓe ari ɓe ataki mo ɓe naadi lansoro ketti e pinka ɓe ari ɓe ataki mo ka parlement Bissau ɗo aduna on fopp yiino ɗum hombo wonno yiyano ɗum kono ay tawi imo wonde ɓiɓɓe worɓe musidɓe wakkiliɓe ɓe ngollata ɗo tawoɓe kadi ko wawɓe a pay kunsare ko ɓe yay dandimo ɗo ma ɓe warayno mo nde ñande fopp yiino ɗum ka télé ay ɓe attaquiɗo Umar Sissoco en Mbalo awa si selludalen imposama ɗo pam président ka wontirɗa o ko ya hewtu na mbuɗi wonda ɗaɓɓude de na jawdi de ko ya aruta o wallina guri mangi préparoɗa jemma e ñalorma aɗa antako aɗani kewo hore lawol famine defanda kan gonga so keɗon sikkude si selludale laami keray lannine ko ɗon non woni gere on awa ko ɗon non woni combat on ko ɗon woni programme o ittu ko hakkille ma si sellu laamu to si selludale laamike ko honno ñiiɓirta ko ɗum woni objectif men on fewnuɗo ni sellu ko lanɗo de Allah dandu nawnare e mayde ndare histoire en Mbalo on ay ɓe yahanimo ɗo ɓe ataki ka woni ɗon tappano de kono e nder leer ɗiɗi
bisa wandu no mbalo no mari ɓiɓɓe worɓe wonɓe ɓawo makko ay ɓe ari rendinano fata ha tawi ko arɓe ɓen dogata de andi ton non ka ataka ɗon edde kan arali de militaire arali ko pay koye makko tippi regili ɓe ha nantodiri en mbalo yaltina feƴƴi si tawno non ɗum ala on andi arayno arayno c'est fini arayno c'est terminé donc koye jama on faamu si selludale laamike kadi koye sukaɓe wakkilo wona sempre on famine si selludale laamike haray lannali de kawnono sikku dare no c'est fini en accidata sellu e gardi manin kaw kare gon sikku ɗon donc quand vous restez là-bas soi-disant si sellu laamike lanni jonno ara ɓe no wawi organise de élection jonna selludale ɓe kamɓe gardatamo si ɓe empoisonnimo ton sukaɓen ko yo immo wakkilo wodi piiji buyɗi tawata men wata wolude kono ɗo sama kala ala nani sama kala ala koye jamma on andu si sellu laamike lannali kon suma non marɗen gere on laamu heɓorta doyi ko komba ko ɗum waɗi minni sukaɓen koɓe wakkilo musidɓe on ɓeɗa darude haray ko ɗum ɗo mi marno komi yewta on ka kikide ɗo naafi ɗon heewi ɗo ɗon darude ɗon andi vala teddungal moƴƴere waɗi gandare ka pay kon sare woni voilà on yii hotel Lix ha dare musidɓe allahu akbaru allah accu sabu pay kon sare ari kaka buusiji ngal paygal no tuttaya men ɗo yo ɗo ka buusiji hande mo ka hotel ji Adama mo ala yo ɗaɓɓu nani. Merci beaucoup à vous. Aïe. Et Allah. Jama. Holla on ɗo hanki komi geri. On andi mi yari ɗo. Mi yari ɗo tawi mi andano no ndiyan ɗan yaltirta dow ɗo quoi. Tawi no si mi udditi. Ko ɗo tu yaltata. Hi. Hanki jama on tigi no geri ɗo filo. Ko Allah tun e min. Jama. Ko Allah tu wallila. Jama mi holla on ɗo parce que on andi mi yawno Dubai. Mi waɗi ton filon. Ɗo kadi filon feƴƴino ɗo kono mi tawi maran hoore am. Jama mi yari ɗo. Tawi miɗo faala yo ndiyan ɗan yaltu dowga. Ɗo. Mi wonno obligé fiyo mi lorto ɗo. mi ƴetti kun ɗo mi fermi ɗo. Mi ƴogi ngalangal heewi tef mi tumbi nder ga. E ja ko kun ɗo poɗete kun sa ya e puis kadi ɗo sa waɗini on yi har no min mi anda ko kun poɗete kun ɗo hari mi anda ko kun ɗo poɗete jama hanki mi wonno obligé ƴogol ngal ɗo ha heewa tumbo nder ton kono mi tawi ɗum ɗo no rondi yanki mi tawi mi tampi grand jango ari ɗo minni grand ko onno ɗo lotorte accanela wandi min kam yayi o min mi hollay de vrai yagalal ngal voilà minni ɗo ko honno lotorte a anda minni mi anda nani après hollilan noon pooɗete kon ko woni a faala yo yaltir dow ga ko ɗo pooɗata grand joni si mi ari ɗo ko ɗo mi pooɗata ɗo quoi wi mi aray tum mi pooɗa ɗo andi sa udditi ɗo ko ɗo ɗan yaltata ko ɗo ɗan yaltata quoi joni noon sa pooɗali kun ɗo ɗan yaltata dow kun noon kadi no mari façon no pooɗirte par ce que sa famali kayno kun pooɗirte ndiyan ɗan yaltata dow par ce que sa pooɗi kun si uddutuɗa ndiyan ɗan yaltata dow ko ya uddutu ndiyan ɗan kadi ya gayna si pooɗa kun jama mi arani on noon e kum machine mum ɗo kadi ane min ɗo ñaaɗi juuɗe min kala ko mi yi mi anda on no gollirta mi ari ɗo ja ko hendu wulndu won ɗo o yi komi ɓuɓɓi hoore hande nga mi gayna ɓuɓɓina jetta mi waɗa kun ga kami arno ɗo ko ni waɗani hendu wulndu katti wulta ɗo mi waɗɗo ha sukunde andun sumi famine
onon vrebe ɓe ngongette hara hande on walaki e hôtel hara ɗon wali e butuji waɗɗi sonsoli e dame ha yomi komi balare an ka verejo aɗa walda ɗo ɗo kadi ko siɗa mari mbuuɗi acca ɗo non mi accata ɗo mbuuɗi min on do ko ɗum feƴƴi ɗo nan ɗo noon ko hakkunde men kala wolanoyɗo goɗɗo billahi wallahi tallare ko an waɗi par ce que woɓɓe gon toon ɓe yiɗi fenade trop a wolneɓe goɗɗum tum ɓe naɓana goɗɗo e fena fenta min noon mo feni e hoore an par ce que a feeta man si goɗɗo hollima goɗɗum dara ɗon feƴƴa ay hiɗon arde jalommi min kadi koye joni mi hollirta hande kadi par ce que ko ɗo mi yahi Dubai yimɓe ɓe ngala ko wolali ɓe jalilan joni mi hollirta ɗo goye ɗo mi hollirtano kono tawi mi hollu on tun par ce que woɓɓe gonno ton koma hollaɓe famine woɓɓe no ɗo hara hande lotaki sina e siowal inon ɗo koye ɗon andi buye mon ɗo koye sioje ƴogata ya loto ɗon andi ɗon famina ɗo iɗon andi goɗɗum hara e pompiu ngalaka mon surtout Guinée no andi jogi wo e forage ƴogo e siowal loto no wayde goɗɗo ko balare hara no andi koye siowal naɓora potiru wancintinno ni wocco wacca ɗon andi goy donc simi holli on ɗo goɗɗum on fuɗɗike signinagol mi e ŋaɓay goy kere o ŋandale buye mon no andi ɗo koye sioje lotto joɗo ɗo wigol goɗɗo ko balare quoi mettani on vereɓe hakkunde Allah on tigi gerdi ɗo e sio wingi gerde mo aron kibinnuma mi udditi baño waringi andi a ŋeewi jooɗi nder ton looti waywa bobo penu et ka donc moi si je connais pas je force pas la situation min la marani hoore en solution o yani taw mi ronko yo télé on addu sen ka o yi cokiɗo ha joni ko ɗum ɗo yalti ka télé ɗo kono mi accaka ayna men nantoɗiray komi andi haalare maɓɓe nde wo ko brigade télé o mi ñoƴƴino ɗa mi ronki fi yo senaru ay mi tappi ya ɗum ɗo yalti joni mi ronko mi tertatako mi dara téléphone an o mi hajaka min télé o mi cappi ga mi anda mi yaali inbox ko wontiri o yii mi anda ayno mi anda ɓeti onon vereɓɓe gon natta e ɗum ɓe wi Allah jonnata tori yara e ɗo ndiyom onon ɓe wiɓe kon vereɓe on natta e ɗum ay togono wi ɗon fini on neɓa e cuuɗi huɗo ay onon ɗon fini ɗon faami min alamma sina hara de a gollu waɗɗa ɓiira wicca a natata e ɗum nan ka fere min komi balare a neɓa e darugol e téléphone non mi acciti on nani par ce que woɓɓe ala hakkil ɓe mbuynaati nder ga woɓɓe no ga ala hakkil few woɓɓe no ɗo hakkil waɗuɓe sifleru vrai komoɓe woɓɓe no ton andi ko ɗum ɓennata si macca jiñi suɓata ko wola ay noon on naati e yennugol mi acciti on par ce que ino ga goɗɗi minnuma ɗi way tun wa kowoje vrai caméléon famina no andi ara ko beppale tun fusanda lotora e ordu javel payle ɗo buy ko waɗoɓe parfum bismillah oyine payle buyno ɗo heɓata si gaɗi parfum ji ɗo ndaare on yii yawi win ɗon ka internet ɓe wolano famine yo hay sadaka on hokketake ɗi payle buyno ɗo ɓe naɓe vrai arno sa nani ɓe ya mene gara ko beppale fenande ɓe fus joni ko ɗum onon ko winditi ko vrai ara ko balaje allez là-bas nami vrai min komi balare lan jaɓi ko woni tun payle gono ton mi sokka peɗa e majje quoi musidɓe je vous aime je vous embarrasse on est ensemble vive la République de Guinée-Bissau ciao et restez connectés pour toujours. Moi aussi, j'aime bien te regarder. Merci beaucoup.